Sawani no do, wanani wayano. And sawani no do, wanani yarano. I want it for, I want it no. Madawayani, musikam kananjarani, bingelam, miani no fe, halang kuke, halang motonma, me benende, me padma, ben kalma, ben darma, chagalma, be peuja ya kalma. Je t'aime à la folie. Famani anani, Olgo Kevi, Bingala. Holmo kolo to mi no hande Hakille jiba bende yila mi yadum wawa wande Do ala sehila la bande Dum fo madara wanta Mande danja nde berne bonde Wana hunde fo fonda Andren han ma want to de fonde Dum no fo halin Sinu sawa famina Jia giro wanta hasida Warma jata irane ito Berne paleji jitanezi
an yuppiɗo ɗum ɗo mo rufi madaro e damal tarodam he ni suuɗam won gallo an tan e ummu won ɗo so wona an tan ko ummu ko onon mbaɗi ɗum ɗo mi haalta haydara ha bamma ara ko mbatton kam ko fof mi yii ɗum kono fof ko gasal hande fof ma leer ha bamma tawomi ɗo en boy mbaɗen noon waɗi maw yo boy woto yejjidde mami fade 16 heures kam andu sa tawani kam sa arani kam 16 heures andu kam min kam mi fadatam comme jaaɓe wona laaɓi maw mino kom jejjude haalandema pa o wi kam hande grande sœur am koko arata mbiɗa walla anani gajor kam walla ko affaire dilugement jiɗɗa boy hoto hangin hoore ma ne hande moom c'est le dernier jour hande 16 heures sa arani jaffuɗa min kam a tawtata kam ɗo hen comme jaaɗɗo eyi andi ɗum kam de hollum ɗum pourquoi aɗa wiyami hande wawa yaade holle mi kami haalima grande sœur am koko arata hol grande sœur ana jeeyi grande sœur an wona ko an e yumma tan e petite sœur ma gonɗo hen o grande sœur a meeɗa haalni mi haala grande sœur maw min mbo jogi grande sœur ko gonga mi meeɗama ɗum haalande mais mbo jogi grande sœur kadi ko vie privée aɗa andi mi wawa haalande ɗum yimɓe foof quoi mais quand même mbo jogi grande sœur min e makko min jiiɗi ko baaba donc pa o hawruno yummakko finalement yummakko sanki kila nden noon ko daara jolof ko woni quoi ko toon mawni ko toon waɗi affaire makko foof puis pa o ɓooyi haalandema haala makko donc meeɗamo yiide donc hande kam mi profite occasion so ari o tawi e galle he min jindira e foof quoi mais mo jogi grande sœur bien sûr wallahi mi meeɗa andude ɗum ay ko noon andude yaari duuɓi ɗi foof enen gondi mais a meeɗa haalni mi haala ɗum ɗon ay jaafomi rek mais ko noon quoi est ce que kadi pa o ko ƴefti décision so ari ko ɗo wonta e galle hankkandi donc et puis ko kanko woni afo quoi ah bon ouais après wondata koye moɗon ouais ah c'est bien kay wadde sa arani hedde 15 heures en waɗam signe après comme ça mi anda ok ma mbaɗ noon hein ouais ma mbaɗ ok noon brother ok merci beaucoup à ce soir jaajëf ok yaay ginnaaɗa waɗi haɗa yaay yeeso ma ngo no change de mbaɗa kon baɗɗo stressé hollum keewi min miɗo nandi ma e woɗɗo stressé min yeeso ma ngo koko change abi an ko loyata ni ko kaalamin ko ɗum woodi koɗo on holon koɗo mawnuma binta wiide tan ɓeyni himo e laawol ko ɗum jakasi kam ɓernde an no ɗumanni trop ha ɗum kay fotani jafisdam nak yaay bit gargol binta kay ɗoyet haydara ala heene wonde ka cukalel tan kono min binta min e ani ɗum mi anda jikku makko mamu ni ɗum mi anda siko bonɗo neeɗi te bayma inni kam si ari ko ɗo hoɗata ɗum haydara ala heene ɗo ko galle bam makko haydara ala heen yaay nak ɗo so ari ɗo e ko poɗɗo ɗo arde billahi mi añani ɗo ko galle baye mum o binta mi andani ɗum hande min dani ɗum janggo si ari e galle on ha in wayata ko cikkata ko so ari tawtama heenete an inoɗa yeeso am message yeeso ma ngo no change saɗa wawi pewna ɗum gil baba mi yani yeeso ma ngo innanoma hollum keewi habbo mi doga mi sulmo woto baye ma noddu ha ɓendu dow horande no jaksi bus mi wonani ɗum tan nangue kam
sukar. Café den nani? Merci beaucoup. Di sukar apa? Ko waɗi fof? Ko waɗi? Sukar e goɗɗum mbaɗɗa hen. Simi ƴeewatma. A woɓaani ko woni? Mi yari? Yidda ko mi waɗa ɗum fendu? Non. O ko café Adama. Adama woni holɗo yon. Adama woni nelaɗo Allah. Nelaɗo Allah noon so tottima café ƴettatama goto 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 goto. kono yeeso ma ngon hannde no teddi mi annda ko woni. Ça se voit. Bien sûr mon amour. C'est tout ce que arrivé Binta o waɗi kam stressé seeɗa sabu biddo mo jibinda a ñaani jogade a ñaani wondude e muɗum joɗa pendant 10 ans e yiyani joomum la dernière fois nde ñaami Daara Jolof ɓuri yiyoyde mo hakkundam e mamma ko welani et depuis lors min jiidirani même si que parfois amin nanodira et tout kala ko sohli e détail uji baɗi noon mais le problème n'est pas là. Le problème en est que mi anda holno nehira te la plupart dans les situations wa baɗu ni ɓe keewi ko wiide joomum soit jinnaɗo ma yiɗama ou bien nene ma yiɗama ou bien bamma ko baɗɗomo abandonné e sinno ko sagam no baru e haaɓi woniri e galle o. D'accord, mi affaire o kono won komi faman hen ko heewi joni a watta ɗum copier après nodda kam WhatsApp par forme PDS mi ƴewna ɗum hen. D'accord, wona ɗum kadi heeɗi mon inchallah. Merci. An kam Adama mala gartuɗa? mi ari ginnani kono tan mi gaɗɗano ɗum tawi mi yiɗano wadde dérange ça va ɗum ko woni wona kalde hay ma koy wona yi keɓe mbaɗi hem ko kadi koɓe mbaɗma hol waɗɓema e holko woni anen kam ala gonɗo ɗo e galle so wona Umu e bébé Aissata koɓe mbaɗma holko mbaɗma ɓe ƴetti liquide ɓe dufi ɗum e nder damal tarodam mbaɗa taari hen seeɗa ganam ndi fusa mais encore ces histoires mi faama ana accata quoi mi anduno somi haalnimama ko ɗum mbiyan jaborɗa kam a meeɗata gëmdemi jamais mais par ce que a haalta gonga an a yiyata koɓe mbaɗata ko mata mbimi heɗomi haalanma ayi faama tawi ka desseɗa haaldu kam tawi a resaka kalna kam Aissata ko cukalel toksil ko an foti wawde muñandemo surtout tawi a waɗanima haydara aɗa waɗa inventé no guila garɗa ɗo ha joni mi yi aɗa waɗa inventé des détails an ko ɗum kalanta ham mais ko ɗum kalantuma ko ɗum woni ɗo waɗi ko kalmi ko koɓe mbaɗi am ko a gëmani kam wadde mi gëmani haalama ka an e hoorema aɗani ɗum arrête anani kalamami ko arrête ces histoires aɗen ko cohlumi min mi tampe oɗo galle façon mette foof ɓe pawi kam e oɗo galle mi natti hay nendude e neɗɗo mi wuuri ɗo ko muusi e oɗo galle kala ko kalanmami koɓe mbaɗi kam a ƴettanaɓe défense a meeɗa gëmdemi jamais anen ko jinmi kokka kam dandam mi tampi tan hokkam dandam yo won sekere hakkunde men hay bamma so wona duwa woni ma anda oto haala moyna batte ko li anani joni mom walluma ko nayi noon wayno komi nanɗo ɓiɗɗo ene duga ɗo darom yam hettoyo denata
malheureusement maman ko nane do belto jija et je sais pas comment elle va no jettirta dum est-ce que o ardata way parce que menen commune agbe mo ou bien o ardata c'est pas mais ça me tracasse mon amour ko woni c'est aussi ko bima ta wado stress an ka moƴƴo ka ɓi moƴƴo an ka heere an ka gorko e nder worɓe avant heɓe jomba kam ha joni ala mo waccanima e nder famille ma sengo yayma sengo bayma min o wonɗo ɓeygu ma min neeɓi ɗi simi woli ka moƴƴo tan e chéri ka moƴƴo min de miɗo yettuma miɗo du'anima famille ma fof no du'anima an Binta si ari ɗo ko duwaɗo arde e galle baye mum mammakko no wayri fof no wayri peut être noon ko Allah hoddiri ni patti mum ari ƴetti ɗum ko yaye mum sanki ko wawɗa hen si ari ɗo ko waɗɗa instauré ka galle tan ko ɗum watta adopté par ce que a neyiri Abi e Baro ko moƴƴi te kañum kadi miɗo andi ko neɗɗo moƴƴo par ce que ko ɓi moƴƴo te Binta ko moƴƴo tan wawi won baye mum no moƴƴi no laaɓi reedu e ɗum ne ko gonga kono aɗa andi ɓe mbi pombiteer ñolɗo ina bonna sak te so taw o ardi ko yummako ou bien o ardi bammako ɗon mi hulani ɗon mais souvent kala ko woni e cukalel koko lowaɗo hen o noddi kam noon o wi kam omoni naat Dakar mais an min kaldata ɗo mi jaato imbécile annene imbécile ha mais femme an ka bondonede han an ɓuri kam wonde imbécile mais an a ɓuura bondonede femme ko min kaldata wimi ko imbécile kalɗa fof mi nattine nder ma hande ko ɗum jaboɗɗami a waɗi inventé probléme aji ha tampi a ronki dañde ko ɗo gartata ko hande mais an aɗa jogui ko kalɗa an cikra ko mbatta e mbedde o fof mi tina en aha ko mbatta ko fof mi tini mais an ko ɗum tan mbawɗa wadde inventé des détails et des histoires aɗa ko cohlumi gallo haydara mi sohlani ko woni ɗo ko fof ko min jeeyi kono haydara mi sohlani wutte ɓurɗo famdude mo coɗanɗa kam naw mi sohlani mbimi ya hokkam dandam femme mi hokkima dande ma en keɓi ndam bamma o seerimo min nani mo wimo mi seerima mi harminima ƴettu bagage ma jalta galla a liggima noon an mi weltanimama de hande noon handam buɗum jiɗɗa ko ɗum woni ko mbaɗatma handam tan ko jiɗɗa sa hol hande désiraji ma fof ko ordre kala ko jiɗɗa ko ɗum woni ko mbaɗanmi ɓayde tan Allah walli en ha en keeɓi ndam e dow makko o jogoto yaltude galle o taw o anda ni ko yaltinima a memani hen a laalani hen o waɗani hen hay batte oɗo bil moom a waɗimo haw leydi nañƴo mi weltani mama joni an noon holum jimmi ha somi haalimi est ce que aɗa wawi waɗude kam hen mbaɗa feere hay waɗa récupéré bamma min kumane hankkadi noon dewgal ngal ɓeydo werla hakkude men aɗa min ko an min jibinma ko min nema gila jibinaɗa ko min ganduɗa min muynimma min waɗi wambuma min wonma hunde fof min jangguinma andinma adina cikira ko mbatta bowol ko fof mi tinta ɗum ko mbatta bowol ko fof mi andi ɗum mais an awpata inventé quoi wona ko dande jinɗa mi seerima te kala ko woni ɗo e galle o sa welama ɓofta nawa jaaɗa hen gotta kam jam une bonne fois mi sohlani nawde ko woni ɗo ho par ce que somi nawi wiide ko ɗum jojjinno ham mais ko ɗum jojjinnoma ɗo ɗum jojjinani kam ɗo hen wutte ɓurɗo famdude mo coɗonɗa ham naw mi yiiɗa somi haali pawɗa hen dande mi waɗma ko boni adama kala ko mbiɗɗa ham mi nattine nder ma sa ƴettima ham mi yofto et puis mi hokkima dande ma yaltugallam
Sar Maimouna West African Food woni kodo e nder Amerique. Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe. An jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food. Omo waɗa ñiiri buna, ñiiri cengle, laccire haako, laru bettel, baasi, maaro e ko nandi hen. Hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna. Jiɗɗo wawde ndefu ha no hanirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube. Kala e mon jegiɗo inde, yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna. O walluma ha beltoɗa. Jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food. Adresse au 50 91 Ecolfax Avenue Denver, Colorado 80 220. Jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hanirta ni noddir kon makko nan ɗon. Tu vis à l'étranger et tu veux investir au Sénégal? On a pensé à toi. Vente, terrain vérifié, maison, villa, bureau, terrain agricole, dans des zones les plus stratégiques et les plus prisées du pays. Prêt à l'emploi, zéro stress. Gestion locative, on s'occupe de tout. Location, entretien, suivi pour que ton bien travaille pendant que tu dors. Cantine terrain, une solution collective, flexible et sécurisée, spécialement pensée par la diaspora, pour la diaspora. Tu bloques ta parcelle, tu commences à payer plus tard. Global Isca Invest, plus qu'une agence, un partenaire de confiance pour bâtir ton avenir au Sénégal. Tulay mona. Tulay. Mi jogi ni mo ndiyam asal loro yo. Tulay. E Tulay. Balter de hande nana lora umra asal loro yo. Halimata miñam. Halimata miñam. Miñara gela mara yittit. Kala ko hebi bi ko lorugol adde yam. Mi fawno ndiyamam mbiɗo looto lootolgol addinima o bone fof woppi lootolgol ɗon ko goonga kono ɗam ɗo ndiyam Tulay mawna haydara ala e majjam ɗam ko min jogir ɗum junggam haydara ala hen te sa lootima haydara kadi wattama min woppi looraade lootugol addinimi o bone fof ko goonga kalɗa de kono artan lootoyo Yasin Yasin ar wallu en ɗo e Tulay ade min mi haali o jaɓani sowona Tulay Tulay de hande kadi ko ɗo yaltiri jogi momo ndiyam hande balte to lootay wimo ya somo lootoyo kono o jaɓani Tulay miñam Tulay ummo ar ya ɓoftoyo ngara ummo ɓoftoyo Yasin woppi looraade ko woni mi woppi lootaade oɗon mara en jejjit ko heɓi kam fof koye looraade ummi mi fawsi o am ndiyam kala ko heɓimi koye loongal ƴettumi ɗum mi ñetti o am mbiɗo lootoyo nan min mbiɗo ɓooro hade mi arde taw nawlam waɗi heen huunde no lootirinomi ni jaltumi noon jaltirmi galle o haa jooni mi nattani toon ƴeewi tan ndu suudu boro ille ala e suudu suudu gandanɗa hoore ma fewnitaake ƴeew ɗi jegnoyuji mbay saritaɗe ɗe tekki a sowata ɗumen ƴeew o kerem ƴeew o mbajjir woniri ndu suudu wayni wadde désordre ƴeew ordinateur hanma fewnu suudu ma ndu
j'espère kam a yejjitaani Binta nana ara e galle hee. Tini kay jon noon Jindo mi pewna suudu ma somi ari kam taw on feewi taw waɗaani désordre ndu suudu wayni luuɓde hay suudu gertooɗe acci. an gonɗa ka hersat para anda suudam ndu so wayi ni ko à cause ma an woni miñam aɗa wone galle ala ko nafata sona gulaali yow joni natirɗa ɗo kadi yenna suudu ma ni suba fof poɗɗa ko ari ɗo pewnam suudam ndu ha feewa jaaha. Min tawi ko min e min tan suudu ma feewta par ce que min moom mi fewnanima suudu ma mi fewnani suudu ma sa yiɗi pewnan ɗum suudu ma a resoy debbo gadda ma fewnan suudu ma. aɗani kam mi wona guiɗi par haalde maɗa haala ya resoye debbo no walla ɗiɗon affaire uji fof sababude gorko te ha joni mbiɗa yiiɗi joom gallam te joom gallam ne añanimi fof waɗi ɗum koye lotgal. wallahi ko kalɗa ko fof ko gonga kono kala ko woni lahal ma juuɗe jiitu. holde yitata holde juuɗe jiitata seydi o yiyami o yiya tekteki makko o fonni mani juuɗe jiitata mani juuɗe jogori yiitude koye fof waɗa bonande muɗum wiye ma juuɗe jiitu ɓene gasa ɓene mbaɗa piɓin yowa dow caali ɓene mbaɗa e looɗe jareteɗe ɓene mbaɗa e ñamele wiye ma juuɗe jiitu mani juuɗe jogori yiitude kono ay mani juuɗe jogori yiitude ko kalɗa ko fof ko gonga kadi min ɗumumi ɗo ɓerdam nde ene hecciɗi ha ɗon tan wawi hadde kono kala ko jungo waɗi ma jungo daro itta inchallahu rabbi an e hoore ma aɗa andi joom galle ma añanima a yewnorama ɗum hay miñum joom galle ma o wiyete ko Hammed mi anda kono mbiyata ɗum ko Seydou ɗum ko yidde watta ɗum minen fof amin ganda haydara min majjani hen hande min hay haaju joom haydara mi wawa yaade fofon komi jogui saabu an hande ka hoore amen hoore woɗɗani dade min mbawa yaade gaga an o wiya ka mawnam haali ko miñam mbeɗen jiiɗi nene goto e baaba on mbawam weddade on mbawam woppude on dajam ne tabal tan ligguɗon kam ne seesi yimɓe fof dogui kam minen min mbawa e joni noon komi ñaagui ɗum wiye sinno sago yitere wayata nde yitere woyi nde yitere woyi nde yitere woyi nde yitere woyi lohaɗa ummo wallu min tan wallam hen ta waɗi ni kay annan min Loode kam. annen min ɓendam nde fof daña koye longal deju annen o way mi woppi longal aduna sabu ndiyam no laaɓa jiya ɗum no rawi taw laaɓani nder ɗon ko gonga kono ndiyam ɗam min ƴogantuma ɗam min e halɓata oɗo ko ndiyam laaɓɗam certo wona lorade addi labde wona lorade addi labde lorade addi labde wona lorade addi labde ko an foti fewnu suudu ndu so andi kadi a fewnani suudam paya bowal sa yiɗi pewna ɗum suudu a resoy debbo gadda te min mi haalani ɗum sah te Binta so ari foti tawde suudu ndu no feewi andi kam enen en gona salteji ken tubakoɓe ken estoruji suudu ndu kam fotani ni waade ina waɗi désordre ha ɓurti illa wonani galle he neɗɗo mo gandanɗa hoore mum ko jangde janggoy jippo arta jooɗo wone ordinateur muɗum suudu hay goto anda ndu suudu no wayi ni hen ndu suudu wayni wadde désordre elle suudu kanga hay suudu kanga sah wata ni yedde an baaba e nene fof ko an ɓuuri hippude ko Binta ara jogoɗatamo ñamde Binta joni yalta suudu ndu yaha mi yaltani ɗum koye concentrade dinmi so Binta ari andu ken yontaɓe ken estoruji ɓuurani men wonde tubaka eyyi joni yaha yalta jarama yaha yaltu an hen an e suudu ma lammu yaha kam yaha mi yejjiti sah Baru j'espère ka yaltani
baba mi wat hay goto yaltu gallo koɗo nan ara so ari o taw men ɗo fof enen fof wiwatma hay goto yaltu gallo te sa yalti gallo so ari mam haalan an mbiɗa an aɗa sellan jaldugol am galle ko an haalantemi wona wimi ya yaltu sundu min de ko baba mi wi kam ko ya yaltu minen yaltu suudna min kam kam kalantuma régla affaire ma joni aɗa suusimi boowal holmo koloto mi no hande hakkille jiiba ɓernde yiilo mi wiya ɗum wawa wonde dow ala sehil ala bande ɗum fo ma dara wonta mande danja nde ɓernde bonde wona hunde fo fonda an ren han ma wontude fonde ɗum ɗo fo a haalin sinno sago famino jiyagiɗo wonta hasido warma jatayrande hito ɓerne koleji jittaneji Bismillah ma. Suko mawni. Waɗɗa tampere. No mamma waɗi. Omo e jam. Alhamdulillah. Machallah. Aɗa mayi ɓinguel ma. Fin hande simi waali ke mamiɗano o ñande fof mawnam jemma mawnam ñalorma joni mawno ma nani mi yiimo kay ndeke ko jonta nak machallah kanko faɗɗi onon fof machallah wona to ɗum boyno fadde o binta aɗa selli aɗa tampere baro won selli mbaɗa tampere jam wonema a jaajima mbaɗa lawol kora tampere baro kadi manno o yimo fadde de photoje tan min jara binde toon kadi ça va aɗa selli kam no famille o kam fof celli nen ay binte mawno mon nani vraiment ayca yewte ɗon mais haalanma kanko faɗi ngel ɗo de joni ayi jontade ñan fat wulay noppi min faɗɗuma ane baaba dandi debbo hono ma weeɓani kadi gila nde desnami ha joni mi dañani e ma ko musma ko muusi kam ɗum ko goo ɗiɗo belo ina famni hande debbo jooɗotoɗo no wiye joom galle mum mbaɗen feere dañanen koye amen komin jeeyi la plupart joomumen jeyata ko holɗum yomi dañ yomi yaami noosoy yaada e joom gallam ɗo yaada e joom gallam da mais an de jour en jour aɗa waɗami impressionné comment no mbawirɗa miijade a teggita nattuma e ko nattuma yomi ƴetta ɗum mi sooda ɗum galle say mi wimam nattamo somi teggiti ɗum
yen coot galle to kodden ɗo déjà en ndeya ɗo te minema janngo e jam eɗen mbawi dañde sukaɓe te ko ɗum ñaguiɗen Allah sah sen dañi sukaɓe jinmi sukaɓe men gona to ganduɗa ko minema jeeyi ɗum ko an sah jeeyi ɗum par ce que galle o sa suuri ɗum ko galle ma wonata sami resi lembel jamman sa resi lembel sa resi tahtbel min ko sukaɓe men ɓe ƴewmi te mi waɗirani ɗum haydara mbaɗirmi ɗum ko entre minema e ɓesgu men janngo e jam donc dimanche so Allah jaaɓi somi tegiti nattamo wat feere fof no codirɗa terrain o ni jantar waya ha kanko mis nak kanko faɗɗi mo baro accu min gilam ngel machallah ay yaay nen way hana on jiiɗa kayne machallah wona gotum daare bab mon bab a wayat wonde ko yawde wayde kañum si a yini no wiyete sax wayat ay way fen ɗo ɓernen ɗum ko ngoyta ko joni yehe nder bisimilla ma aɗen nder bisimilla bin jew habe a wayat ɗo wona ko ɓernde nde hecciɗiɗe sabu caggal duuɓi sappo mi jooɗimi gaña ɓinguel ma Dido Bello aussi kadi wona sababu nde am Allah reeni ɗum hawa arte e juuɗam c'est fort vraiment awolat alhamdulillahi rabbil alamin am kadi chéri duuɓi sappo ñande fof hiɗa paɗi ɗum Allah addi ɗum tangoy min si a woyi komi watta ko belema en tout cas an yi andi ɓinguel ko jinnaɗo mum woni fof ma yahu tawoy ɗum c'est vrai joni hande ko bertare ko weltare tigi en dow fijude jalen kono an si a wowlay tan ɗangoy hay ɗangoya yehen jaɓɓoyɗen d'accord en tout cas ça fait plaisir quand même foftima alhamdulillah mi weltima e gargol ma kadi joni a mawni joni kam a mawni fofto sa foftima janngo inchallahu rabbi jewten e gargol ma e gonka ma do e galle he e aussi kadi holko mbawata wadde j'espère que taime suudu ndu suudu ndu kay machallah mi weltima ko moƴƴi aɗa siftoro suudu ndu walla hakkille ma arani nde ñottimi damale rek hakkilam ari siftore ko moƴƴi kay ɗum tagi mbimi yo mbaɗanma amonage e oɗo suudu sabu yayma ɗo wonno oɗo suudu je me rappelle no min gummi hôpital ko ɗo e leynoɗa eyo mbimi mbiɗa wawi nawdema e cuuɗi gonɗi dow ɗi mais je préfère gona e suudu nenema ɗum tagi je me suis précipité koko waɗa précipité noon waɗa aménagé et tout mais kala ko welanima hen haalnam mi changé ɗum kala ko jidda aussi kadi waɗe hen haalnam mi waɗa ɗum en tout cas soit à l'aise galle pamma garɗa oto dañ jeune goto et puis mboɗa andi hiiri mi woppatma poftoɗa ha janggo inchallahu rabbi ma en jewto e gargol ma e ko mbawɗa wadde e
ko heddi ko holno mbaɗeten. Do yewi Tonya Tony Je t'aime à la folie Famani Anani Olgo Kevi Dingela an ko woni an mais ko woni fam oɗo watta ko jira kan namno ko woni anda ko woni leloɗa ha oɗo heure aɗa areyam mais fam min mimo koto bébé Aïssa gonnomi bébé Aïssa aɗa holori jom non hawre mi ɗanimo ko an aɗa jogui debbo ma gacca ham ɗo en hami préparé fof mi feena cuuroyijam e galijam fof gacca ham ɗo jaaha aɗa arta ha oɗo heure aɗa dérange mi mais ɗum fof wona haydara tan ko sa haalaka koye jamma yimɓe goni kala ko parnoɗa ya addoyi min tanama goni ɗo mbimi ya accammi lelo on instant ni kami ɓoriɗo ha paari accammi lelo de tan hani eyyi accammi lelo mais fama notami an ko woni an mais fama oto namnomi ko woni ay an a tampini ham anen ko kalamami ko min a resata am ha parat aɗa accami ɗo en mbaɗa wayno huuɓere ni anen ko kalamami ko jamma yona mi sohluma jaa hedde bébé Aïcha gacca ham ɗo en ha heure belɗo man aɗa dérange mi mais fama mi haalnima accu haala jamma moƴƴani mbimami accammi lelo te so weeti so Allah jaaɓi jomum min kalto haala ka jinmi ko dokka ham danam e tan vraiment ɗum welani quoi Entre. Sere mata baɗani daraje rek ɗum keɓorno lelya sax mi fadum rewɗo wayta mi waɗma souhaité bonne nuit a yi suudma mi a welte weltima ko moƴƴi suudu no feewi machallah gargol ma de guiɗi heddi une semaine bam feewni suudu ha feewi ha goto natɗo o yen wadde de mi yii nde jottimi suudere mi andi kon waɗɓe préparé mo machallah weltima kala fini subaka o wi min pittu min pompa la min guddu suunno ye wadde mi weltima d'accord waɗam kale ha jangga inchallah ok so weeti gara dow mi waɗma présenté suudam e bëggu suujam eyi si Allah jaaɓi si fini rek
may njeng do D'accord, kon la ko inchallah. suudu si Allah jabi Merci beaucoup. bonne nuit bisous Bye. ciao